kon jaltuɗa galle o ko oɗo saan o wirtottano suudu makko tan o dambino cuddiraɗo ko wujja yasi ko woni koye janngude ko woni koye janngude koye jangde yaadani yeboyde télé e jooɗaɗe e saɗa jannga kay ko ma mbaɗa concentration mama dal so yima aɗa jooɗi wonta kay wadde mi sis ɗum tawi mi waɗa mi créer ni ay dara min kam ko o woni jeewam noon jeewam nani noon ɗum mi ala hen paro ko musma Wakalidu, ko battaɗo anda ko mbaɗanmi ɗo ko pawo paɗanmi pawo hande il faut mi yiyamo e mami haalanmo ko jiɗmomi haalande ko an elle a wonani e galle he an ko woni jinmi ko mbaɗa dal ko mbatta pawo ala wadde sese haydara pawo ko waɗi maire o il faut mi haalda e makko il faut mi haalnamo haw nanmo an gilande en ha joni mbeɗena haalanma kono wawa nande mi wima carrément probléme pawo e meho wona an lijjitto ɗum kamɓe koɓe mawɓe hellifaɓe aɓe gandi koɓe mbaɗi go jinmi ko ya yaltu hen haalaɓa ceer an min mi yalta jinmi ko jaaha koota koɗo adduɗo hay goto probléme no hotani mi yalta probléme entre pawo e maire o an est ce que a ari galle a yiyami no woniri toon joni ko an lijjitta probléme mabɓe komi namni ɗum est ce que a yiyami no woniri e galle to mbeɗa waɗi comprendre mbeɗa andi carrément yenne c'est pas facile mbeɗa andi weeɓani e hakkude mabɓe foof mbeɗa andi weeɓani e yayam kono kala ko jiiɗa fof ko seese lijjiterte
a faami de wona ni no mbaɗirɗa ni lijjitirte aɗana seki yenne ayan ka debbo an ɓerde ma nde ne heccide accidame baba mbimami mami fatma wona o wi ko ɓe mbi ko jaltude o paɗat momi Kalidou ya hoot ko ɗum dañmi haalandema hotani de darna ana yiɗa ya haajuma ya nder goppa kam ɗo mbimi ko ya hoot mi hotani Aïcha mi hotani an kam mbar ko jaam an aɗana ummi e pawgal a talani hoorema min mi sebori mi selli haydara anan ko gondumi mettere ɓerde gondumi tan addumaɗo waɗi ko mbatta souffrir yane ko tampinta hoorema e probléme mawɓe kamɓe ƴetti décision maɓe ɓe gandi ko tahi ɓe wadde ɗum ya haajuma an ko mbatta ko min fonno ɗum wadde ya haajuma Ok, merci beaucoup Wade. An kam min gummuda kas nde kam aɗa leeri de. Ayi de. Bima ayi de. Ngandumi tan malaɗo kam a woppotani wayrude to makko. Ayi de. Kas no weli no wonno neɗɗo sa oppiron joom suudma saha fo yan. Mais an kam patron. Segilma Tidiane kam o mon ɗo walla? E bal fo haggilam ma wone makko quoi. Ah oui, omondo. Ko mbinumami ko tan e ko fati debbo makko dañƴi caɗele c'est peut-être que ɗum moftimo seeɗa mais quand même ça va s'arranger inchallah ça va s'arranger. Par rapport e ko kalɗa ko hakkude makko e joom suud makko ko ɗum tagi mi haqqilam ari hen namdumami par ce que sa ƴeewi Tidiane sa yi ko tagi haqqillam ari makko won musidɗam goto mo ganduɗa ko segilam goɗɗunoɗo yam ko heɓi Tidiane ko meeɗi hebde mo kisono noon natodire ceerno vraiment ça a été parce que ɗo kalde ma konko debbo ɓe gondi dewgal plus de presque duuɓi 16 ɓe dañƴaɗo ɓiɗɗo mais hande Allah waɗi suturu ɗo kalde ma ɗo omo yaare ɓiɓɓe nayo wallahi machallah hande omo yaare ɓiɓɓe nayo machallah sinno ko sagam ɓaade ka sekil makko te mboɗi hakkude mon aussi no mbaɗo ɗon te kadi ka patron d'une part eɗen golli ɗo so Allah waɗi mi yi ko wayni ene moƴƴi mi andinma mi tintinma ƴeewa so tawi mo waw yaade toon ɗum datodiri e ceerno on ɗum kam mboɗo wawi wiide ni ɗum saabi ni séparation makko kanko e jeena bon parce que finalement mba jeena ɓe yeehi ha waɗi découvrir comme no mbirumami ni la fois passé ko kanko wonde ñawowo ko debbo onde waɗi découvrir natti wawde muñde day sago par ce que wonno koye sudde ɗum mais je pense ɗum kam omo sohli ɗum parce que je l'ai toujours conseillé de voir s'il y a des saproïdés parce que comme neɗɗo kam sa wonde ñaw a yiilot tan wasta daña hen mais quand même on nan ɗo Dakar ou bien wala Dakar o nomin mbayrata haaldude téléphone ko janoɗo voyage omo wonno gollere actuellement mais mboɗo jogui contact makko momi etto wadde moon rapport comme ça jokkodira e makko aɗa no mbatten ɓoɓmi nodɗo Tidiane wara ɗo so taw o nanggani haydara wara ɗo so gandumi ɗum ɗo tan mo sohliri Ah bon, merci beaucoup. Les marchandises d'Ali. Mais à des jalabis et pour et en même temps aussi des jasmines. Ah bon? Oui. Ok, d'accord. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Moussa Diallo domo. Ayo borom. Ya kene bes. Borom America. La ton frère. Kayfa halek? Wonne be. Badda tampere. marhaba bik adseli kama dum ni. Mashallah. Badda tampere. Jam tan kay. Jallo jeer. Mashallah. Badda tampere. Adseli. Mashallah. Adseli. Ko cousine ko miñam ko sikilam ko fofam ndeysan o wete ko kumbis o ko monsieur Diallo ko sikil yaro gila cukagu jonnon bon nde bale kumalam de fo de to ala do mona États-Unis ko dum tahi non Allah addi mo junjun no mbaɗɗa selli no mbaɗɗa tampere machallah yan sehima ko jonta ay cousinam de sigilam moƴƴo jiɗɗo kam aɗa selli mbaɗɗa e tampere mawɗum ni machallah alhamdulillah nden sa yinomi tan holko mijorɗa ala
ala ko mitto mi sana café c'est bien c'est très bien ada ndiro lo tan c'est bien ala ko mitto mi sana café ndo ko yidi café c'est l'essentiel ay abe nabe ay merci ko gonga kay machallah jamta mawdum kay alhamdulillah dara mi nata e cuisine he mi sona na ala problème ma chérie d'accord ala problème ça va Moussa ça va être là ko mawdum ni mbada tambe jamtan ni mawdum ni Saison. Voilà tempéré. Ada seli. Seli kam. An kam yana nani ko. Ayide. Barko jam. Lay ko jambal. Ngumim ko kodde yama. Aisha. Ko warna mi salminde. Aisha. Ada bade fo re ne an marka tikkan mi man tikkantuma. Aga sa ne jibine. Ah oui, bien sûr. Non ko yaade no wi kam ada day sale bim dara mi rawdo mi salminna. OK. Bare an kam ala won notara ala won jewata. En kama maja. Aduna wona non. Go. Kono maja ni tan. Kam téléphone kam. So ana mburi jogi dum e junga. Ko heddi ko kam wedda tan. Wadde wayno. Jambolo won ton. Jambolo. Annata en bari. Be jambe celli. Alhamdulillah. Ay do jon ko pot yaltuni boka sigo no dama ko jawo kunya kar ziar. Ah ok. Boka sino dikam dinanki ton jimmi rewadi joni mi yawa. Noddu de mi yawa programme. Wala salmina. Salam. Ko baba galle. Membi hadama andude valeur neddo ko mo wodduma. To mi haali dum non wasa tawa famanto. Yidde jinnuma mi hanke heccanki de. Ha hande ko nden yidde hedde. Yidde. Kadi ko goddon den ko nden gandumi haqiqa yidde jinnuma de. Anias. Yidde fare. Ani jalni mata. Jalnaki, c'est tout juste no hawni tan. Mbiɗa andi kam kala mama jaɓata kono ko Allah andi ko yoni min numéro yirma ha hande yirma a ñanima de yirma ha ma gonga tigi natti dañde holare maɗa tan ɗum kane laaɓi ɗum kay seydi Sow hay sa haalani mbiɗa laaɓa ɗum kono noon ha yeeso ko bolol mboɗo mi yaha komi keñiɗo aɗa salmina sa dañi kolo noon sono hoota duusatma jaafoɗami tan koɗo waɗi concentré to walla suusa debbo ma yan debbo mi faame mi yaafima ma suusa debbo ma garɗaka tooñde seydi Sow ay soɓene mbaya noon mi salmini kawaari mawaɗan fallajole Yellow. Yuma. Kalidou. Mi yewni no non vraiment. Ayo mi ɓuri. Ha? Karo woni ɗo? Ay min de woni. Ay ka. Aduna juuti koyngal. Min mera sikkude mi tuma mi yite aduna. Parce que moƴƴani. Non, oto wi non anden a faama. Kalidou wolto e 1 an maro. A noddata anda hay ko gonmi sah. Sumi haalani kadi woto haalno. Yi. Kani an change numéro mi changeani numéro. Non, mi ya téléphone am sami e vol he. Téléphone am sami e vol he. Billahi. Aron non tan. Mais ça va kam kam. Ça va alhamdulillah. Seli kam. Jam tan. No yoni no non no fi. Ana yewnani hay goto. Ay Kalidou. Gila ngartum ha hande. Mi tinni ko badda ko fof. Nani jon ala wonde debbugol bitedo Kalista? Kadi. Ay Kalidou aduna wona ni de. Andu ganduda Kalista? Ɗo mum ari ɗo Sénégal gonɗen. Mais wat sese. An sumi wonde goɗɗo woto haalde. Bien sûr. An jahat presque 1 an mi nananima mi yiyanima mi anda ko gonda e dow mum wadde deƴƴu tan an mi deƴƴa
oto haala e dara ande min kam mi fili jaay comme jangoynoɗo formation mbaɗannomi mais au propos de jangde ma mba sa etere machallah alhamdulillah rabbil alamin yeey réussir moom fof rewi lawo diplôme ñum fof kay mi heɓi moom alhamdulillah aɗa ñi diplôme félicitations merci beaucoup wadma rutto toon pour liggade genre min de ɗo moom ɗo junnomi rek wadde ɗum ɗo créer propre entreprise am ay affaire restauration ay mariage wala anniversaire genre ɗin ɗon dal comme kala juɗɗo rek après mi waɗana ɗum ça c'est bien ça c'est bien parce que ko mbatta ko c'est bien parce que so tawi kala jaaɗo caggal leydi janggoy dañi diplôme arti waɗi ɗo investir joni Sénégal yaara yeeso ka vrai patriote noon an acci toñɗa Ok. Madame. Bismillah. Non, bismillah. Ça va? Jam tan? Ada chamber. Wallahi ko Modou. Armi dérangeant ni ma. Min kay wallahi dara dérangeant kam hen nodduda kam de mbi ummo mi notuma. Mar ko jam kam noddirda kam? Ko jam. Alhamdulillah jam boy. C'est tout ce que amajani hakkunde ma Yasin. Mata won mara wawi wiide ni wona ko ganduɗa ko hawni c'est tout juste que nangumi tan ka banami tab et puis won haala goto mo nanmi haala ka noon dibi hawde mi seeɗa e nder ɗum ɗon noon min nani e nder haala ka inde ma hen mbimi yomi namdoma so taw haala ka ko gonga sabu min nani ana Yasin on kaldi ko wayno wona min woni bamum kaalido haala ka noon dibi hawde mi seeɗa mbimi tan yomi namdoma so taw ana Yasin meeɗi haalde ko way noon tagi mbimami yomi namdoma c'est tout juste pour namdadema so taw on meeɗi haaldude ko way noon ou bien o meeɗi haalandema ko way noon ko mbimi yomi namdoma Allah jarama neɗɗo kam ko nani fof mi foti namdade Yasin ko sehilam ko ɓinenam minen komi ɓiyyum makko kono kan haala kam min jettodaki mi tinani ɗum min kaldani ɗum kadi mi anda fof ɗo mbawɗa nande ka minen kam min kaldani ɗum min e makko min jettodaki ɗo o meeɗa haalde ko way min meeɗa haalde ko way noon o haalnani kam ɗum de no taw haali ɗum bani goɗɗo kono min e makko kam min kaldani ɗum ala ko min kaldani ko ɓinenam kono min e makko min kaldani ɗum mi tinani ɗum ok ka banam gorko somi tinino mami haalanma kono mi tinani ɗum et pourtant mi nani on kaldi ko way noon kalɗo yenanaka wadde o yenanaka so min kaldinoro mami haalanma kono min kaldani ɗum mi tinani ɗum kadi mi meeɗa ɗum tinde ala caɗele a jarama ala caɗele jarama yoro min kam jungo ma woni tan ko yen min mi wawa yobdem Allah andi mi wawa yobdem way mi ñaganma balɗe juutɗe battane moƴƴe yo gurdam ma juur par ce que gurdam ma ne heewi nafoore ko ni tan joganɗa kam way Allah juutno ɗum juutdan hen ya barke Mouhammadou rasulullah ka moƴƴo merci a jarama ya kadi sa jewtima kadi hakkille ma won ko nanda hen kadi aɗa wawi noddude inchallahu rabbi kala ko mbawmi hen nande umpatama an kam par ce que a banam gorko min woni an woni min waɗami heeɗoma
sehilam ko woni an gilnamɓe ɗe haalde ma ha joni a jabat kam ko woni haydara wona haydara neɗɗo sahani sohla tan jooɗade decca jooɗade decca kay min kay en pota ɗum waddude sabu min komi sehil ma min komi sehil ma komi ɓiyum ma mi joganakimi hay bonande wotere somi arema mbiɗa yewtude e maɗa poɗɗa ko yiide kam kalda yam sehlam min ni astafurlah min affaire cehilagal komi joƴƴinɗo fof e leydi saabu min hande situation oɗo mo gonmi ko cehilagal ɓolal addani mi ɗum noon fof e waade noon noon min hande cehilagal ko peeje bonɗe ɓole gaddantuma taw ko mbiyatma yawat ko sinno ko kañumen mbatta joni noon ɓaade heeɓi ɗon mbiɗemi jooɗi mbiɗa jaggi ñamboran min kam mata mi ala e ɓen sehilaɓe sabu ɗum min komi ɓi yumma ka ɓi nenam feere fof en pewjidi ala fof ken gaddani kono reedi wona ñiire maaro waɗira reedu wona ñiire maaro waɗira aɗa andi kam won haala kewko joni wonde a jibinani yero jibinani kaalitu yero noddi kam ari ha damal gal amen o gaari oto makko o noddi kam ha jettimi narmi oto o wi kam sibi Allah banam debbo acca ko min nodduma mbeɗa namdoma est ce que a meeɗi haaldude e Yasine wonde mi jibinani kaalitu mbimo min e Yasine meeɗa wadde o siri dow o sammi less mbimo mi meeɗa ɗum tinte min e Yasine mi meeɗa ɗum haaldude ala noon ko min kaldani o itti 50 000 o totti kam 50 000 kay tagata cehilagal meɗen bona o siri dow o sammi less ala fof no waɗani mbimo mi haalani hande mi haalani janggo eyyi joni noon alhamdulillah ay affaire kaalidu yero jibinani kaalidu ɗo ɗo jooɗiɗen ɗo jin ko gasa gaska ha lugguiɗe gubba kaalidu hay mo wiye mum pop mi andi ko yero jibin ɗum ko kiram nanguno kam ha kemmi ɗo e heɗade yimɓe woɗɓe kadi debbo so wadde gorko tan enen goni rewɓe wiya ala ko meeɗa waɗandemi kono min gila nanme juuɗe yero hay gorko goto meeɗa andude sona kañum mara ko wiyete ko tan juuɗe heeɓi dande ruttade wodani kono yero mo wiye mum pop nande kaalidu woni kaalidu mo wiye mum pop nande ko yero jibin ɗum joni noon ɗum ɗon fof waade noon min mboɗomi jooɗi gallam saabu ko gondumi ko gonduɗo hen fof yo jooɗo decca micco saabu sinno ko woli wonnomi firtat waade sa andi ɗum tan kay moƴƴi ko an andan ɗum hoorema moƴƴi ala hay baasi goto min komi sekilma rek ala fof ken kaldan ala fof ken baddani ko ɗum tan adduno kam ɓa noon andini ɗum hoorema ka debbo mawɗo kelifade moƴƴi yettima galle cehilagal kay alhamdulillah rabbil alamin yoni min ko jiimi cehilagal ko min kay so mbiɗa jogui joom mi yilta ko sehil a jarama sak a sotti kadi sakuji kadi wona ko garɗa ko coodo mi ɗiɗo jibina aɗa wawi bonnude kalis je te jure aɗa wawi bonnude kalis par ce que a liggaki ɗum ɗon tagui mi liggaki ɗum an tan goto liggoto eyi a yiɗi e rouge blanc kam amour amen e bleu blanc rouge o e vert blanc aɗa yiɗi ɗum rouge o ko berne nde blanc o ko jamo eyyi jam e berne e hala ɗo mbiyaɗa teep mbiya feere teep est ce que yalla nala ɗum
wallahi wallahi ko aduna hawla aɗa ɓeydo aɗa ɓallo neɗɗo tan ne ɓeydo dogdema ko noon yettere Allah kala ko jiiɗa aduna ko gasata